رضيت بالله. Ya bro, bro. Ay, sabar boy. Boy, minta anda membangun wajib saya malah kunci. Wallahi. Ami galan handa la ko ci ko hande muci ko ami ko hande ngudi jaw Ko fere wata ki. wate Jeto ya kam siko ande jogi. ade Ya no dalmo ko kiyam so tay ko may sino ko tere mo nyam. okay ya mo nanen mo Ya li ya okay el ba ya tuna da Jangan bismillah jawab ya tu dia kerja. Okey. Kalau apa bismillah. Stika ko ko peri stikal tam jaya di yuter benno ko amalano Allah ko amalano sahal ko entre mede ko hawju ko mabtal ko Assalamualaikum. Ana wata. Cel. tabaraka Jamtan ni. ma Masya Allah. ko on Min ko jamta aduna min do wallahi. ko hollu Siko non minen min liggayde balle fof. No ganduɗa tan no biyar coronavirus ni jenon joni min liggaki somi jeeyi ko militaire woni koye amen toon wallahi hande komin kumti kam wala ko don on di to ko bango min kam ko lamɗo min kam ko gandu ko mi haali ko ko mo mi ko de jamati kam mi ala na pe liggi o inde ko taw ko ngode ordinateur o tan ma ummi ko daga courant neli liggi kam ma liggi yo boni mo wala wala ko biyo jonni o sagol mi liggi jonni liggi mo rawan lawol kala social mo jami mi liggi on wondi liggi ani kala budu mi ala de pe dina bon potum silam gor dina o yum sigi ci mo gor ye dina jab dina ko jinno ada nyagal balal kade balal ngala kum ci dina ko jinno kum tade kala maye jo admi ko umta dalla mene wallahi ɗum tan ndeɗi on don kedo boni mo gondumi ko biye holu holu te bal fam ko mi kabbe jom suudam sumin kirti mo min gottara min kasi min kirtara kono wona ay so bodle ay so bodle jam wona no kire ko on ngombe ko bere dem bono amana ko haalde ɗum kam mana ala dum jana ko kalen on got bayna mo metti wal ko hodum ala min ɓenna min jitawo min garɗo tan min omani konami ñakori est ce que dum cel wallahi mi kelni ni so mi sella en gasa gala ma ka yo ka ta ho so dalla en gasa amin min gëna banda ko ñaawro min neɗɗo no kedam halu on yimɓe wone kon ade yimɓe wone kon ko ɓe ɗon tan metti ko to lewru yurmede ɗum tagi min garɗum lew miri yurmede yo lew setten yo ay bonanga Allah fa mi ala ko jogi saytu Ah, be dañi- programme min mo ɗum ɗo ɗum ande yimɓe ngara ma ittala ɗum kon kana ngondo ko coy kanga lewal ko dena tan go kon kana ngondo mo modal ha go toñam won o ko kedam halu akon o yo ala mi so de pa ko to kedam halu kongoro france on ɗo maro ɗum kon kana kedam halu ay min mi ala hay dar ando e oppo wonɓe ko wande ko sondu wonɓe ne ko metti o to jaw mi nyawra o to jaw wonɓe ne ko metti wonɓe ne ko metti eso ɓoccol ligguey ni at muno tan termi je muno agol gongo min wawolur ma anda ko ballal min gandu ko hoore mon modi ala ko mbiyo noon mi baɗɗo no lampaji dahal ande siko noon hat toon je am lone won ala ko am sikko ala fulle fayri ni hen ndete bol on ɓe banna ko gollum ɗum celi so mi anda mi ha gere man onon ƴew ñefoɓe haddisneɓe reni walla hayno ha jawori min wone nder korko ɓeɗe jaaha ƴaw walla yurmi ɗum anda hayno hay kumtade mi cuwa deftere ha joni ɗum ko faddani ma